Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Derɗiraɓe en bolwanan ha jonde meɗen nde ko laati ɓural lewru suumaye, ngam lewru suumaye man ɗo en keddi be maaru. To kadi lewru suumaye man ɗo ɗum lewru mapindiru teddundu ndu Allah darjiɗini ɗum nder lebbi mako 12 ɗum wakkatiwel bo tilimgel ngel jawmirawo sowata ha muɗum kuuɗe boɗɗe. ɗum wakkatiwel tilimgel ngel jawmirawo yiɗi kuuɗe boɗɗe ha muɗum, ngel jawmirawo sowata kuuɗe boɗɗe ha muɗum. ɓi adamajo huwa kuugal pamaral ha nder lewru suumaye, kadi o heɓra nder magal mbar jaari cowandi ɗuɗdi. kadi lewru suumaye man ɗo ɗum lewru hayru, ɗum lewru marndu barka, ndu pamarum ɗuɗɗinte ha muɗum, fotan ɗum laati ɗum kuuɗe boɗɗe walla ɗum kuugal hayruwal no ngal famɗiri fuu. kadi hayru magal be barka magal ɗuɗan ha nder lewru suumaye. ngam jawmirawo ɓangiɗo o wi'ata shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. kadi lewru suumaye ndu jawmirawo jippini ha nder darja lewru suumaye man ɗo, jawmirawo jippini alqur'anure muɗum teddunde ha nder lewru suumaye man. jawmirawo jippininde nde fumare diga lawhul mahfuz ha baytul izza ha asamaga duniya ɗo. to kadi ɓawo ɗon ha diga baytul izza man bo nde ɗon jippo kadi deydey fodde haaje ha nde jippinde fumare nde timmidi. to kadi ɗo man ɗo ɗum ɓural ngal suumaye gongal nder suumaye, ɗum ɓural jippingo qur'an man nder suumaye man ɗo, kadi ɗum ɓural ngal jawmirawo waɗi ɗum nder lewru suumaye man ɗo. kadi qur'anure man kayre man bo nde laatake ɗum kanda, nde laatake nde handore ɓiɓɓe adama en. ɗon ha mare bo hujjaji banguɗi banginanɗi deydey kanda ko woni ha dina islam, deydey kanda ko woni ha alqur'an man ɗo, nde ɗon mari ayaje be dalilaji deydey ko wanginta laɓɓinta kanda man. non qur'anure man bo nde laatake kayre man ɗo nde sendore hakkunde gonga be fewre. to kadi lewru suumaye man ɗo kayru man ɗo wari deydey ko wolwanta ɓural maaru, ko wolwanta yiɗego kuuɗe boɗɗe ha nder lewru suumaye man ɗo. hadiseji ɗuɗɗi wari ha dow majum, hadiseji ɗuɗɗi kadi. nder ɗon man hadisol ngol Abu Hurayra filli radiyallahu anhu, kanko man o wi'ata anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam qal iza ja'akum ramadan futihat abwabul janna wa ghulliqat abwabun nar wa suffidatish shayatin. kadi lewru suumaye nder ɓural maaru kayru man ɗo toni ndu warani on, lewru suumaye man ɗo toni ndu warani on, kadi laatoto nder ko woni ha maaru man ɗo jawmirawo maɓɓita dammuɗe aljanna. jawmirawo lewru suumaye to ndu darake, jawmirawo maɓɓita dammuɗe aljanna muɗum, non do o maɓɓa dammuɗe yiite, non do o tonga sheyɗanji, o tonga sheyɗanji ɗi keɓata ɗi callito dow ɓiɓɓe adama en ban deydey ɗi mbawanno sallitago dow ɓiɓɓe adama en ha tana suumaye. to kadi jawmirawo ɓangiɗo kanko man ɗo oɗon tongo oɗon maɓɓita dammuɗe aljanna ngam ko woni ha lewru suumaye man ɗo ha ɗuɗgo kuuɗe boɗɗe, ngam ko woni ha lewru suumaye man ɗo ha ɗuɗgo kuuɗe boɗɗe ɗe ɓiɓɓe adama en kuwata ɗum nder lewru suumaye man ɗo. kadi ngam man waɗi jawmirawo maɓɓiti dammuɗe aljanna muɗum ha nder lewru man, ngam o solna ɓiɓɓe adama en suumotoɓe huwanɓe kuuɗe boɗɗe nder suumaye man ɗo, o solna ɓe ha huugo kuuɗe man ɗo deydey ko nastinta ɓe aljanna, o solna ɓe ha huugo ko laati ɗowaje ban ɗuɗɗingo juule nafilaje, ɗuɗɗingo sadakaji, ɗuɗɗingo innugo Allah, ɗuɗɗingo jangugo alqur'an e tana majum kadi ha ko laati kuuɗe boɗɗe. jawmirawo kanko man ɗo o maɓɓiti dammuɗe aljanna mako man ɗo ngam o solna ɓiɓɓe adama en jeyaɓe mako ha nder suumaye man ɗo be huugo kuuɗe boɗɗe man ɗo, ngam laatago kadi dammuɗe aljanna mako man kanje man ɗo ɗe ɗon maɓɓitaniɓe. ko moye fu solana huwa ɗuɗɗina kuuɗe muɗum laatiɗe boɗɗe ha nder lewru suumaye man ɗo. non jawmirawo o maɓɓi dammugal yiite, o maɓɓi dammuɗe yiite, kadi kanjum man bo
ngam famɗugo gedde gonanɗe ha nder lewru suumaye man ɗo, ngam famɗugo gedde ɗe ɓiɓɓe adama en julɓe paggititto ɗum ha nder lewru suumaye man ɗo, laatoto gedde man kanje man bo ɗe pamɗitan, laatoto ɗe pamɗitan. To ni a fondi be lebbi tana suumaye, gedde deydey ko ɓiɓɓe adama en julɓe paggititto ɗum ha nder lewru suumaye man ɗo, kanje man ɗo ɗe ɓuran famɗugo. Kadi ngam man yite bo kanje man bo nge omdama. Non seyɗanuji bo kanji bo jawmirawo tongake ɗi, seyɗanuji jawmirawo tongake ɗi kadi kanji man ɗo ɗi mbawata sallitago dow ɓiɓɓe adama en, ɗi ukkina ɓe ha gedde deydey ko ɗi mbawanno ɗum ha tana lewru suumaye. Ha nder lewru suumaye man ɗo be suumago ɓi adamajo man ɗo, kadi deydey no seyɗanu wawata doggirgo ha ɓandu mako man ɗo, kanjum man ɗo ɗum ɓillano seyɗanuyel man ɗo ngel wawata doggugo dow ɓi adamajo julɗo sallito dow muɗum ban deydey ko ngel wawanno ɗum ha tana suumaye, deydey ko ngel wawanno ɗum ha tana suumaye. Kadi jotta nder suumaye man ɗo kangel man ɗo ngel latto kadi ngel tongangel, ngel tampugel, ngel wala sembe, deydey ngel sallito dow ɓiɓɓe adama en julɓe, ngel ukka ɗum nder gedde ban deydey ko ngel wawanno ha tana suumaye. Kadi ɗo fu ɗum ɓure gonɗe nder lewru suumaye, kadi ɗum sappinan en kanjum man ɗo ɓi adamajo julɗo to ni kanko man ɗo suumaye man ɗo ndu huciti ban jotta kucitanɗen suumaye man ɗo, kadi woni dow mako kanko man ɗo o sirya hoore mako deydey kuuɗe suumaye man ɗo to ndu darake man ɗo o habda kadi kanko man ɗo o ɗuɗɗina ko laati kuuɗe boɗɗe ha nder suumaye man. Nder ɗon man kadi ko latti wajibi man o suumo suumaye man, non kadi o juula ban alkaweje ko wonata ha nder lewru suumaye man, o ɗuɗɗina jangugo alqur'an, o ɗuɗɗina hokkugo sadakaji, o ɗuɗɗina sumtingo yimɓe to o ɗon mari bawɗe dow majum, kadi ngam solango kanko man ɗo o heɓa mbar jaari ɗuɗndi gonandi be gonandi nder lewru suumaye man ɗo be hayruji be barkaji sowanego kuuɗe ha suumaye man ɗo, kadi kanko man ɗo o heɓa o nafitoro be majum ha kiita suumaye ko laati kiita suumaye. Kadi suumaye man ɗo ɗum laatake ɗum wajibi dow julɓe, suumago lewru suumaye man ɗo kanjum man ɗo ɗum wajibi dow ɓi adamajo kala dow julɗo balingiɗo kakkilɗo fuu, kadi woni dow mako kanko man ɗo suumaye man ɗo doole dow mako o suumo lewru suumaye man ɗo, ɗum wajibi dow mako kadi sina geldiɗi sharia waɗata ɗum. jawmirawo ɓangiɗo wi'ata ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun. Kadi onon ɓiɓɓe adama en mumini en ande suumaye ɗo nga farliɗinama dow moɗon, nga wajibinama dow moɗon banno nga farliɗina, banno nga wajibina ha ummatoje latinoɗe caaliɗe ko arti on. To kadi ɗo man ɗo aya man ɗo ka sappinan en wajibago suumaye dow kala ɓi adamajo laatiɗo o julɗo, o balingiɗo, o kakkilɗo, kadi suumaye man ɗo kanko man ɗo to ni nga tawimo wajibi dow mako kanko man ɗo o suumo suumaye man, kadi sina mbiɗen ban geldiɗi sharia waɗata ɗum. Kadi annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi'ata dina islam ɗo ka buniyal islamu ala khamsin shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa iqami salah wa ita'i zaka wa hajjul bayti wa sawmi ramadan. Kadi dina islama ɗo ka mahama kanka man ɗo dow dangrange joyi, kanjum wonte dangrangal aranal seedago deweteɗo be gonga wala si Allah, annabijo muhammadu nulaɗo Allah, non ɓawo man ɓocugo julde, julande ha wakkati mare, julande nde ɗon hebbini sharɗiji mare be ruknuji mare, non to Allah hokkimo jogaɗe woni dow mako kanko man ɗo wajibi dow mako itta zakka, o hokka o wurtina nder ko o jogi man ɗo zakka, o hokka henotoɓe ka, non woni dow mako to Allah fecinanimo hokkimo bawɗe woni dow mako kanko man ɗo o hijja suudu Allah hormanteru. To kadi ruknuwol joyaɓol man ɗo kangol wonte sawmu ramadan woni dow mako bo kadi be laatago mako ni kanko man ɗo o julɗo ɗo wajibi dow mako, doole dow mako kanko man ɗo o suumo lewru suumaye. To kadi julɓe ɓe fuu maɓɓe ɓe potti
dow wajibago suumago lewru suumaye ɗo. ɓe fuu maɓɓe ɓe potti dow wajibago suumaye lewru suumaye man ɗo, kadi ɓe ɗon taynori dow majum. wala luɗɗo wi lewru suumaye ɗo na ndu wajibi. kadi julɓe ɗon potti diga zaman annabijo ha wargo ha jotta men ɗo, julɓe ɓe ɗon potti kanjum man ɗo ɗum wajibi dow kala ɓi adamajo julɗo fuu, nder andal bangungal, nder ko suuɗaki. na ɗum hunde hande wala julɗo ni kanko man ɗo anda suumaye ɗo ɗum wajibi dow maako. to kadi ko moye yankiri suumaye man ɗo, o wi suumaye man ɗo nga wajibaki, walla o sali suumago dow o yankiri kanko man ɗo ɗon yi'a suumaye man ɗo na nga wajibi dow maako, kadi kanko man ɗo be yankirgo maako be salago maako suumago man ɗo, kadi o wonata kanko man ɗo nder julɓe. kadi kanjum man ɗo ɗum wurtinan mo nder mobgal julɓe. suumaye man ɗo nga farliɗinama, kan suumaye farliɗinama ha hitande ɗiɗaɓre ha perol annabijo sallallahu alayhi wa sallama ngol o feri ɗum diga makka o warti ha madina. kadi kanko man ɗo ɓawo o eggi diga makka o warti ha madina man ɗo, hitande ɗiɗaɓre ha eggugo mako man ɗo, suumaye man ɗo nga farliɗina dow ummatore julɓe. to kadi annabijo sallallahu alayhi wa sallama kanko man ɗo o suumake suumayeji 9 ha ngendam mako ɓawo ɗon o fuɗɗi maynego. to kadi ɗo man ɗo ɗum sappinan en deydey aya jangaka be hadisewol jangagol, ɗum sappinan en wajibago suumago lewru suumaye ɗo. julɓe ɗon potti dow wajibago man, kadi ɗum wajibi julɓe bo ɗon potti dow wajibago lewru suumaye man ɗo. to kadi ha aya ɗo o wi'ata la'allakum tattaqun, kadi ɓe onon man ɗo be suumago moɗon man ɗo ɓadima on kulduma ɗum jawmirawo subhanahu wa ta'ala. kadi nder ko waɗata suumaye man ɗo kulol Allah ha muɗum man ɗo, ngam ko wonte ɓurnal kam fuu ɓi adamajo cuumiɗo man ɗo be suumago mako man ɗo, deydey no ƴiƴam doggirta ha ɓandu mako kanjum man ɗo ɗum tampan. mana man deydey no ƴiƴam doggirta ha ɓandu ɓi adamajo be ni suumago mako o ñamata o yarata man ɗo, doggugo ƴiƴam man ɗo ɗum tampan ha ɓandu ɓi adamajo. to kadi sheyɗan bo ɗon ha ɓi adamajo, ngel ɗon dogga ha ɓandu ɓi adamajo ban deydey no ƴiƴam doggirta ha ɓandu ɓi adamajo. to kadi be tampugo doggugo ƴiƴam man ɗo, non sheyɗan man bo kangel bo ngel tampan ha sallitago dow ɓiɓɓe adama en, ngel tampan ha sallitago dow ɓiɓɓe adama en. to kadi laato be majum man ɗo ɓi adamajo to ni kanko man ɗo o seyɗan sallitaki dow maako, kadi ukkago maako ha gedde kanjum man ɗo ɗum famɗitan ha maako. to kadi ɗo man ɗo ɗum nonde nder none kulol Allah. non ɓi adamajo ban lattinoɗo kanko man ɗo yakeji maako ɗon koyi, o anda ko wonte dolo, o anda ko wonte saɗirma ha ñamande. kanko man ɗo be suumago maako man ɗo o matan ɗonka o matan bo dolo deydey laafuɗo mo walano ko ñaama, kañum man ɗo matata ɗum ha na suumaye ɗo, kanko be suumago maako man ɗo o matan ɗum. to kadi nango maako kanko man ɗo ɗonka, nango maako weelo, ndego ɗon mari keddiɗɗi ko bo kañum bo ɗon yakeji muɗum caɗɗi, nan ñallidan be weelo mum, ñallidan be ɗonka muɗum. kadi kanko man ɗo o siftortano ɗum be laatago maako kanko bo o mettake ɗonka man be weelo man ɗo, kadi o andi tan kanjum man ɗo ɗum waɗan enɗam ha ɓernde maako, o siftora ase deydey wayne mo yakeji muɗum caɗɗi, o wala ko o ñama ɗo, o ɗon wondi yakewol catgol. kadi ɗum waɗa kanko man ɗo o wallita wayne mo o heddi, walla wayne mo laati o ɗon mari be muɗum ɓadagal, kadi ɗum waɗan ha maako kanko man ɗo ɗum ɗelmitinan ɓernde maako, o enɗa deydey miskinijo marɗo saɗirma ha ngendam muɗum. to kadi ɗo man ɗo ɗum nonde nder none kulol Allah. en ɗon tokkitini wolwango ɓure suumaye. nder ɓure suumaye man ɗo mbar jaari maga wala kerol. mbar jaari suumaye man ɗo deydey ko jawmirawo yopta ɓi adama warjoto ɗum ha suumaye man ɗo, kanjum man ɗo kayri man ɗo ndi hertortake be limgal kerangal. bal mbar jaari suumaye
kayri man ɗo ɗum mbar jaari mapindiri ndi jawmirawo hokkata ɗum jeyaɗo muɗum. Kadi kayri man ɗo hokkan o warjoto goɗɗo dow suumaye muɗum man ɗo wala horo suye, ngam ɓe kuuɗe boɗɗe luttuɗe kam ɗe ɓi adamajo huwata ɗum en mbi jawmirawo sowanan mo ɗe diga o huwa ko bongal gotal, kanko man ɗo heɓra be bongal man ɗo ɓe bindanamo boɗɗe 10 ha yotto jotta kam darja kugal man ɗo o huwa bongal gotal ɓe bindanamo boɗɗe 100 ha yotto ɓura deydey o huwa kugal bongal gotal 100 goma ɓe cowanamo ha salo deydey boɗɗe 100 be bongal gotal ngal o huwi ɗum. To kadi mbar jaari man ɗo ndi laatake ndi ɓurdidiri, goɗɗo huwan bongal gotal o heɓa boɗɗe 10 walla o huwa goɗɗo bo huwa bongal gotal man ɗo kanko bo o sowane bongal mako man ɗo deydey cuuwi 100 walla ko ɓurata. To kadi ɗume waɗi ɓe sowanego man ɗo ɗum sendiri diga 10 ni ha 100 ni ha ko ɓurata ɗum kugal bo lattoɗon on kuwangal ngal gotal, o heɓa kañum mbar jaari 10 ha magal, o bo heɓa mbar jaari 100 ha bongal muɗum man, o bo heɓa ko ɓurata 100. Kadi sababu man kam ɗon lorto ha kuje ɗiɗi. Sababu no watta jawmirawo ɓangiɗo o sowana ɓiɓɓe adama en kuuɗe boɗɗe darjaji ɗuɗɗi banniɗo, ɗum ɗon lorto ha sababuji ɗiɗi. Sababuwol aranol kam laɓɓingo ɓi adamajo ku anniya muɗum ha kugal man, laɓgo anniya mako deydey ko woni ha kugal man ɗo kanjum man ɗo ɗum waɗan o sowrane be majum diga ko ɓurata diga 10 ni ha ko ɓurata 10 ha yotto 100 ha deydey ko ɓurata 100 man ɗo be laɓgo anniya mako. ɗiɗaɓol man kanjum wonte tokkago kugal man sunna annabijo sallallahu alayhi wa sallam, ni kam ngal woni anniya kuuɗo ngal ɗon laaɓi ha magal, non ngal tokkake sunna annabijo sallallahu alayhi wa sallama. Kadi be sababuji ɗiɗi ɗiɗo kadi laato be maji man ɗo ɓi adamajo o sowane bongal mako diga 10 ni ha yahago 100 ha yahago ko ɓurata, kadi deydey fodde ɓuwa sembe imanaku mako be sembe laɓɓingo mako anniya mako be yaktago mako sunna annabijo sallallahu alayhi wa sallama ha kugal man. To kadi ɗo man ɗo ɗum sappinan en ɓi adamajo o solana ha kugal mako ngal o huwata fuɗo, o solana kanko man ɗo tabitingo deydey fiji ɗiɗi limtaɗi ɗo laɓɓingo anniya be tokkago sunna annabijo ha kugal man ɗo, kanjum man ɗo o solana ɗum ha kala kugal mako ngal o huwata fu, ngam o heɓra be magal kadi mawnugo mbar jaari, ngam o heɓra be laɓɓingo anniya be tokkago sunna annabijo sallallahu alayhi wa sallama, ɗum laato ɗum sababu kadi ha mawnugo kugal mako ngal o huwata ɗum. Non wari ha hadisewol jawmirawo ɓangiɗo o wi'ata kala kugal ngal kullu amal ibni adama lahu illa sawma fa innahu li wa ana ajzi bih. Kadi kala kugal ngal ɓi adamajo o huwata fu kangal man ɗo ngal wodanimo, mbar jaari man ɗo ndi wodanimo, o huwani ɗum ngam hoore mako, o warje dow majum ngal man. O wi si sumaye kadi fa innahu li wa ana ajzi bih, kadi kayri kam mbar jaari man sumaye kam ɗum mo am, min do mi warjoto ɓi adamajo cuumiɗo man ɗo mi warjotomo. To la shakka kadi kugal ngal jawmirawo wi kanko be hoore mako o warjete ngal ɗo, mbar jaari magal hawtata be tana magal. Kugal ngal jawmirawo ƴefti o wi kugal man ɗo o laafi ngal ha mako o warjete ha magal, la shakka mbar jaari magal laatoto mapindiri jamum, ndi laatoto bo ɗum mbar jaari ndi wala keerol. nden kadi o wi'ata hadisewol man ɗo wasiyamu junna fa iza kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfus wala yazhab fa in sabbahu ahadun aw qatalahu falyaqul inni sa'im. Kadi sumaye man ɗo ɗum wirgo ha yiite, ɗum hunde nde jawmirawo renrata ɓi adamajo cuumiɗo man ɗo, ɗum kugal ngal jawmirawo renrata mo be muɗum ha yiite. To kadi ɗo man bo
ɓi adamajo ko o huwata fu kanko man ɗo gam o hisa yite man to suumaye man ɗo kanjum man ɗo ɗum laatake ɗum wirgo go ɓi adamajo wirnango jawmum ha yite kadi suumaye man ɗo nder ɓural muɗum kanjum man ɗo ɗum renan ɓi adamajo ha yite be moƴƴere jawmirawo subhanahu wa ta'ala. non wari ha hadisewol gongol wari ha hadisewol gongol kullu amal ibni adama lahu yudaafu alhasanatu bi ashri amsaliha. kala kugal ngal ɓi adama huwata fu kanko mari ngal oɗon sowanegal bongal be 10 yeru muɗum ha temere jeɗɗi ha ko ɓurata. kadi sina suumaye kanko kam mo am ɓi adama jawmirawo o wi'ata ha ɗo ɓi adamajo acca suuno mako be giɗaɗe mako fu gam am, kadi gam man min do mi mawninanan mo mbar jari suumaye mako man ɗo, mi warjoto mo mbar jari suumaye mako man ɗo wala kerol. to kadi ɗo man ɗo nder ko sappinta en ɓural suumaye, nder ko sappinta en ɓural suumaye. hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin.